Suratul Anfal, madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratu Anfal ngol ɗo ko suratuwol jippingol battane gere Badri o. Ko Badri woni, hiɗen anndi premier jihaadi waɗundi ka julɓe ɓen heɓi kon hoyri. Awa gasugol jihaadi ndin, Allah jippini ngol suuratol anndingol ɓe ko honno jawdi kon hoyri on warrete. Allah daali, "Yas'alunaka", ɓe adde lanndagol ma, "anil anfal", fii o jawdi kon hoyri ko heɓi. Ko honno warrete? Qul, haalan ɓe, "Al anfalu", jawdi kon hoyri on, "lillahi", ko wonande Allah, "war rasuli", e Nelaaɗo on, ko kanko jeyi, kamɓe anndi honno warrete. Ko mo ɓe yeɗi wo heɓi. "Fattaqullaha", hulee Allah tun, onon sahaabaaɓe ɓen, so on jaɓi, "wa aslihu", moƴƴinon, "dhata baynikum", hakkundeeji mooɗon. "Wa atiullaha", ɗoftoɗon Allah, "wa rasulahu", e Nelaaɗo makko on, "in kuntum", so on laatike, "mu'minina", ko on gomɗinɓe. "Innamal mu'minuna", annde ko woni gomɗinɓe ɓen, "alladhina", ko ɓen, "idha dhukira Allahu", si innde Allah nden jantaama, si aayeeje Allah ɗen janngaama, "wajilat", hoyay, hulay, "qulubuhum", ɓerɗe maɓɓe ɗen. "Wa idha tuliyat", si janngaama, "alayhim", e dow maɓɓe, "ayatu", aayeeje Allah ɗen, "zadathum", ɗe ɓeyday ɓe, "imanan", gomɗinal, "wa ala rabbihim", ko ka Joomi maɓɓe, "yatawakkaluna", ɗum ko ɓe hoolori. "Alladhina", ɓen, "yuqimuna salata", ɓe no ñiiɓa e julɗe maɓɓe ɗen, "wa mimma razaqnahum", yogay ko men arsi ɓe kon, "yunfiquna", ɓe itta sadaka. Ɓe wuddirta ko men okkoy ɓe kon. "Ulaika", a ɓee ɗoo, "humul mu'minuna", ko ɓe woni gomɗinɓe ɓen, "haqqan", ka goonga, Yalla waɗen jeyaaɓe e maɓɓe. "Lahum", no woodani ɓe, "darajatun", ɓurdalji. Yimɓe ɓe aljanna ɓen fof fotata neema, hiɓe ɓurdi. Yimɓe yiite ɓen fof kadi fotata lette, hiɓe ɓurdi. "Inda rabbihim", nokku ka Joomi maɓɓe. "Wa maghfiratun", e yaafuyee, "wa rizqun", e arsike, "karimun", tedduɗo, ɗum woni aljanna. "Kama akhrajaka", wano yaltinirma, "rabbuka", Joomi ma, ya Muhammadu, "min baytika", o ittuma ka suudu ma Madina, yaltuɗa yawɗa ka gere Badri, "bil haqqi", sabu goonga. "Wa inna fariqan", anndu fedde goo, "minal mu'minina", immorde e gomɗinɓe sahaabaaɓe maaɗa ɓen tigi, hari fedde goo e maɓɓe, "la karihuna", hino añi yahugol ngol, ko ɓay feere alaa. "Yujadilunaka", hiɓe wenjire, "fil haqqi", fii goonga kan, "ba'da ma tabayyana", ɓaawo ka feeñi ka ɓanngi. Yaltugol maɓɓe yaha ka jihaadi Badri, hakke ko satte maɓɓe, "ka annama yusaquna", a innay ko ɓe wona ɓe soggeede naɓe, "ilal mawti", faade e mayde nden. "Wa hum", taa kamɓe, "yanzuruna", ɓe sutii mayde nden. "Wa idh ya'idukumullahu", an tey tuma nde Allah fodunoo on, onon julɓe ɓen, on hawtiday, on fottiday, on piiriday, "ihda ta'ifatayni", gootel e feddeeji ɗin ɗiɗi, sadaka alaa. On piiriday e fedde goo, "annaha", no fedde goo, no nden ɗon, "lakum", nde woodanay on. Ɗum woni soit ko groupe Aba Sufyana, ko iwdi kon e muɗum soodugol marchandise, ɓen ɗon jogaaki arme, ko jawle jogii, soit ko fedde Aba Jahali nde o iwdi nde Makka, ɓen ɗon no armi haa yeɗɗi, on hawrondira e goɗɗo e maɓɓe. Tawi no onon, objectif mo, objectif Allah no serti. "Wa tawadduna", tawi onon hiɗon yelo, "anna ghayra dhati shawkati", hara wona fedde Allah, hara wona fedde joomiraande armu nden, Allah, hara wona fedde joomiraande bulle nden, "takunu lakum", laatanii on awa. Hiɗon toroo ɗum. A tawi "wa yuridu", Allah kañum ko faala, "an yuhiqqal haqqa", ko nde o tabintinta goonga kan, "bi kalimati", sabu konnguɗi makko ɗin, "wa yaqta", o taƴa, "dabiral kafirina", duburuuji heeferaaɓe. "Li yuhiqqal haqqa", fii o tabintin goonga kan, "wa yubtila batila", o bonna meere nden, "walaw karihal mujrimun", hay si bandi ɓen salik. "Idh tastaghithuna", an tey tuma nde faabinoraynooɗon, "rabbakum", joom mon, huɗon e makko faabo, ɓay on yi'i heeferaaɓe ɓen no ɓuri on ɗuuɗude, du'iɗon, faabinorɗon Allah, ɓay on hoolori Allah, on ɗaɓɓirii mo ballal e faabo, on ɗaɓɓiraali goɗɗo goo, annditee ɗum. "Fastajaba lakum", o jaabinani on, o wi'i, "anni min mumiddukum", mi ɓeydirii on, "bi alfin", wuluure, "minal malaikati", immorde e malaikaaɓe, "murdifina", jokkondirɓe. Allah jippini 1000 personnes malaika ko wallitoo julɓe ɓen ka gere Badri. Enen kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala jippin malaika, mi torki Allah ko wallitoo en hoore ɓe ayɓe men non. "Wa ma ja'alahu Allah", Allah non, faamee de, Allah waɗiraali jippingol ɓe malaikaaɓe "illa bushra", so wonaa welo welo fii mo on, onon julɓe ɓen, fii yo on ɓurtu anndude onon e Allah ko on gooto. "Wa li tatma'inna bihi", e fii yo ɓeydu deeƴirde sabu ɗum ɗoo, "qulubukum", ɓerɗe mon ɗe. Wonaa wasi ko jippagol ɓee ɗoo foolinta on de. "Wa man nasru", ballal ngal wonaali, "illa min indillahi", so wonaa immorde ka Allah. Kala jawdi e ganndal e groupe e wallooɓe ko marɗaa ko, ya hawkuto, liɓa hoolaare maa nden e junngo Allah, haray a marsini. "Inna Allah", anndee no Allah, "azizun", ko teddu, "hakimun", ko ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Nde Qaaruuna hoolornoo jawdi makko ndin, ko ndi ɗuuɗnoo kon fof ndi nafaali mo. Ko yo won hoolorooɓe Allah. Nde Fir'awna hoolornoo ɗuuɗugol makko jamaa on, ɗum fof nafaano mo e laamu makko ngun. Wonen hoolorooɓe Allah. "Idh yughashshikumun nu'asa." Annditee tuma nde kanko Allah suddirnoo on ŋuŋure nden. "Amanatan", wonti hoolaare fii yo won hooliiɓe, "minhu", immorde ka makko. "Wa yunazzilu", o jippina, "alaykum", e dow mon, "minas samaa'i", immorde ka asama, "ma'an", ndiyam, "liyutahhirakum bih", fii yo laɓɓinir on sabu ndiyam ɗam. Tawi no woodi e sahaabaaɓe hoyɗitiiɓe, hiɓe mari janaaba, Allah jippini ndiyam ɗam, ɗam dewi, fii yo ɓe looto lonngal maɓɓe ngal. "Wa yudhiba", o naɓi, o itti, "ankum", e mooɗon, "rijsa shaytaani", soɓe seytaane ɗen, ɗum woni kulol ngol, sowinsinande nden. Wal yarbita, fii o humu, o haɓɓa, o tabintina, ala qulubikum, e dow ɓerɗe mooɗon ɗen, cuucal ngal. Wa yuthabbita, o tabintinira, bi, sabu ndiyan ɗan, al aqdama, teppe mon ɗen ka hoore njaareendi. Allah saaƴini ndiyan, tawi jooni si ɓe tippi hoore njaareendi, hindi tamondiri, ɓe irotaako, ɓe mortotaako. Idh yuhi rabbuka, an tuma nde joom ma wahayno, ilal malaikati, faade e malaika ɓen, anni min ma'akum, miɗo wondi e mon, jippee ka leydi, ramforanon lan gomɗinɓe ɓen, fa thabbitu alladhina, tabintinoyo ɓen, amanu, gomɗinɓe, ramforon ɓe. Sa ulqi, aray mi fero, fi qulubi alladhina, e nder ɓerɗe ɓen, kafaru, yedduɓe, arruba, kulol ngol, ɓe hula on. Fadribu, soppoyeɓe, fawqa al a'naqi, ka sengo dow daaɗe, bi maana soppoyeɓe ka ko'e. Wadribu minhum, soppon ɓe, kulla banani, e kala guƴe kolli. Onon ko ɗi nokkeeli ɗo tun ɗiɗi soppoton ɓe, waroton ɓe. Seedintingol o aaya ka tafsir, sahaabaajo goo wi, wo mi laatinoke Aba Talha, mi laatinoke meɗen huulanayno meɗen naaɗo kaafa amen kan soppugol keefeero, hewtugol kaafa kan tawa o yani o maayi. Donc holli o soppaama ko woori men, woɓɓe goo soppii mo aditii men. Daalika ko waɗi ɗum mbiyanno sabu kamɓe shaaqullaha ɓe lunndike Allah wa rasulahu e nelaaɗo makko. Wa man yushaqiqillaha kala lunndiiɗo Allah wa rasulahu e nelaaɗo makko, fa inna Allaha annden Allah shadidul iqabi ko tiiɗuɗo lette. Dalikum ɗum ɗo mo on faduquhu dekke ɗe lette, wa anna lil kafirin annde alana heeferaaɓe, annde no woodani heeferaaɓe ɓen adaban naari lette yiite. Ya ayyuha alladina amanu, kono e gomɗinɓe, idha laqitumul ladina, si on fotti e ɓen kafaru yedduɓe ka jihaadi, zahfan ka jihaadi, ka ɓiƴo, ka gere, fala tuwalluhumul adbara, wota on huccintinan ɓe doburuuji ɗin dogon dey. Ñande jihaadi dogetaake, dogugol ñande jihaadi ko jeyaa ɗum e akbarul kabair. Wa man yuwallihim, kala ɗo huccintinanɗo ɓe yawma idin nden ñande duburahu duburu makko, bi maana kala doguɗo ɓe sarti, so wonaa gootel e doguduuji ɗiɗi. Kala doguɗo ɓe illa mutaharrifan, so wonaara ko eɓɓindanagol li qitalin wonande gere on moƴƴa, dogugol rekila ɓaawo seeɗa, fii yo ƴettu position ara. Nden dogande ɗon no yaafa nde tawaaka. Aw mutahayyizan ma takkoyagol ila fi'atin faade fedde goo, doga tawa ɓe heeferaaɓe ɗo a foolii ɓee ɗo, ɓe julɓe ɗa fokkitaama fooleede, doga iwa ɗo tawa ɓee ɗa julɓe ranforaaɓe. Nden dogande ɗon kadi ko yaafaade. Kala doguɗo hara na gootel e ɗi doguduuji ɗo tawi ko fii dogugol laawo, Allah daali, faqad ba'a, haray gomɗii o ruttodii bi ghadabin e tikkere min Allah immorde ka Allah e kadi, wa ma'wahu werde makko nden jahannama ko yiite jahannama, hay fii o juuli o hoori, wa bi'sal masir jahannama bonii ruttorde. Falam taqtuluhum on waraali ɓe de, walakin Allah si koni ko Allah qatalahum woni ko wari ɓe. Wa ma ramayta a feranooki de Muhammad idh ramayta tuma nde ferinoɗaa, walakin Allah rama, si koni ko Allah feri. Ko waɗi? Ko fii wata julɓe ɓen faamu ko wakkilaare maɓɓe e ɗuuɗere maɓɓe e doole maɓɓe foolini ɓe. Ɓay jihaadi ndin satti, Allah subhanahu wa ta'ala yamirno Nelaaɗo yo nokku junngo maɓɓe ngon tew njaare ɓe saaka heeferaaɓe ɓen. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗum, ndin njaari ndi saakiti e gite heeferaaɓe ɓen fof, ɓe loji. Gooto kala liɓa e kaafa mum kan, naata e yirgugol juuɗe mum ɗe, yirgira juuɗe ɗen ɗiɗi kala, lojol ngol keefe julɗo tawa mo ɗon, soppira mo kaafa kan ka daande makko. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala anndintini Nelaaɗo, a ko Allah feri. So tawi goɗɗo nokki junngo gooto njaare sanki loji yimɓe wuluure, on anndi ɗum ɗo ko kanko nokki, kono ko Allah feri. Wal yubliyal mu'minina, e fii yo jarribor gomɗinɓe ɓen, minhu immorde ka makko, bala'an jarrabuye hasanan labaaɗo, jarrabuye polgal victoire, ɗum ko jarrabuye labaaɗo, jarrabuye sellineede ɓaawo nawni, jarrabuye alɗineede ɓaawo waasi, jarrabuye lammineede ɓaawo laamanooma, ɗi jarrabuyeeji ɗo yo Allah okkor en ɗi ɗo buy ko yonata. O waɗa en kadi feƴƴinirooɓe ɗi no labira. Inna Allah, annden Allah samiun ko nanoowo, alimun ko annduɗo. Dalikum, ɗum ɗo mon ko waɗi, wa anna Allah, Allah muhinu, o hoynay, o lo'inay tun kaydil kafirina pewje heeferaaɓe ɓen, wota on hulu pewje heeferaaɓe ɓen no tiiɗi, kono ko ɗe fus ko foro. In tastaftihu, si tawi woni on lanndinoke, si tawi on torinoke, on du'inoke, onon heeferaaɓe ɓen, faqad ja'akumul fathu, a jaababuya on ari, résultat ari. On anndi Aba Jahal towno juuɗe ɗen adi gere Badri nanngondireede. Allah foolin kala mo diina mum mari goonga. Allah wi, awa mi nanii mi jaɓi. Katat, Allah foolini julɓe ɓen. Allah wi, so tawi on torinoke, réponse ari. Wa in tantahu, so on haɗitike, fa huwa khairun lakum, ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Wa in ta'udu, so on ruttike e añugol diina kan, aña julɓe ɓen, na'ud, min ruttoto, so on accaali min accata, so on ronkaali min ronkata. An kadi ko nii an neɗɗo on, en tant que a accaali yeddugol mo, o accata addugol lette. En tant que enen Guinéen en hulaali Allah feewuɗen, nunɗuɗen, o accata addugol lette. Walan tughniya, nafataa dunca, ankum, e mooɗon, fi'atukum, feddeeji mon ɗuuɗuɗi ɗin, shay'an, hay huunde. Walaw kasurat, hay si ɗi ɗuuɗi. Wa anna Allaha, e wonde no Allah, ma'al mu'minin, mo wondi e gomɗinɓe ɓen goy, o accataa ɓe foole. Yo Allah waɗu en gomɗinɓe. Ya ayyuhal ladina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, ati'u Allaha, ɗofte Allah, wa rasulahu, e Nelaaɗo makko on, wala tawallaw, tan huccutu dogon, Ɗurnoɗon anhu e makko, antum tawa non tasma'una hiɗon nande aayeeje makko ɗen. Wala takunu, wata on laato, kalladina, wano ɓen, qalu, wiɓe, sami'na, men nani, wa hum, tawi kamɓe, la yasma'una, ɓe nanaali. Inna sharra dawabbe, annde ko ɓuri bonde e ko mari wonki ko memminotoo kon fof, indallahi, ka Allah, assummu, ko on faaɗuɗo mo nanataa goonga, albukum, bobiɗuɗo mo wowlataa goonga, alladina, ɓen, la yaqiluna, ɓe haqqiltaa. Walaw alima Allahu, si Allah no annduno fihim e maɓɓe khayran moƴƴere, la asma'ahum, o naninayno ɓe goonga kan. Kono ɓen ɗon tawi walaw asma'ahum, hay kanko Allah o nanini ɓe goonga kan, la tawallaw, ɓe huccitayno, wa hum, tawa kamɓe, mu'riduna, ɓe ɗurno. Ko ɗum haɗi o nanina ɓe goonga. Yo Allah dande en e durriyaaji men ɗin e jeyeede ɓe. Ya ayyuha alladina amanu, kono yo gomɗinɓe, istajibu lillahi, noote Allah, wa lirrasuli, e Nelaaɗo on, idha da'akum, si ɓe noddi on, lima yuhyikum, e huunde wurnaynde on. Ɓayle ɓe noddata on e ko warata on. Ɓe noddata on e ko perdinta jawle mon. Ɓe ɗiɗo no noddi en ka Qur'an, ya ayyuha alladina amanu, laabi 88. Juule, jannge, hoore, itte zakka, wowle goonga, nunɗe feewe, acce ba'e, raɓɓinɗine conci, onon sonnaaɓe ñiiɓe ka cuuɗi mon, ɗofte moodi mon, yiɗe moodi mo on, kurkane moodi mon, yurmine moodi mon, reene jawdi moodi mo on. Hiɓe haɗi en wota en fenu, ta en wujju, ta en waɗu zina, ta en yaru beere, ta en waru wonki, ta en shirku. Onon sonnaaɓe, wota on ƴagga ben mooɗon e moodi mooɗon, wota on yennu moodi mooɗon. Nootoɗen ɗi. Wa'lamu, annde, anna Allah, an Allah, yahulu, o heedoyay, baynal mar'i, hakkunde neɗɗo, wa qalbi, e ɓernde makko nden ñande goo. Wuri woɗɗa. Wa annahu, ko woni kanko neɗɗo, ilayhi, ko faade ka Allah, tuhsharuna, on ko mooɓoyte ɗon. Si ɗum feƴƴi, wattaqu, hule, fitnatan, musiba yo, la tusibanna alladina zalamu, tawɗo memata, heɓata tooñooɓe ɓen, minkum, e mooɗon, khasatan, tun. Hule bone no arata, tana bonnuɓe ɓen tun o heɓata. O heɓay hay ɓe bonnaali ɓen. Kono no hulirten ɗum, wona dogugol martito, ko hara en bonnaali. Si en yii ɓe yana kadi bonno, ɓen no bonna haɗen ɓe, waajoɗen ɓe. Si ɓe jaɓi, moƴƴere Allah nden ara. Si ɓe jaɓaali, lette ara, kono ko kamɓe tun lette ɗen hewtata, enen ɗe hewtata en. Awa hay si ɗe hewtay en, enen en immitoto ko en gomɗinɓe, ko en moƴƴuɓe. Sa yi'i a waawi huɓindike jiwɓe ma ɓen, ɓe ɓornike conci Islam, jiwɓe ka tawɓe ma ɓen no mooraade meeso, watto pantalon, wota accude ɓe e muɗum, inna la yadurrukum man dalla. Naata e dallinorgol on aaya waɗaamo e ko wona e place makko, immo haɗaaɓe. Wa'lamu, annde, anna Allah, no Allah, shadidul iqabi, ko tiiɗuɗo lette. Wa dhkuru, jante, anndi ton, idh antum, tuma nde tawno onon, qalilun, ko on seeɗaaɓe, mustad'afuna, lo'inaaɓe, fil ardi, ka leydi. Huunde konngol alaa e junngo mo on. Takhafuna, hiɗon huli, an yatakhattafakumun nasu, nde yimɓe ɓen wippotoo on, cifotoo on ka leydi, nde ɓe elminta on nde wootere. Fa awakum, Allah takki on ɗon, o mari on ɗon. Wa ayyadakum, o tiiɗiniri on ɗon, bi nasri, ballal makko ngal seeɗa seeɗa haa ɗuuɗuɗon dolnuɗon. Wa razaqakum, o arsiki on, min at-tayyibati, immorde e laaɓuɗi, la'allakum, no gasa on, tashkuruna, on yetta e neemaaji makko ɗin, annditee ɗum. Mi renverse aaya on e musiɓɓe an julɓe. Lagine ɗo annditee hari neeɓaali ko en seeɗaaɓe, neeɓaali ko en waawaaɓe, neeɓaali ko en waasuɗuɓe. Hino hannde en fooliri, en okkori en jawle e hoore fow, okkori en ganndal e hoore fow, o ɗuɗɗini en e hoore fow. Hari ko en waawaaɓe, en maraa konngol, hannde en heɓii goo konngol ka quartier me'en, o foolini en e ka leydi me'en. Yetten mo ɗum. Wota en faamu ko du'a mawɓe men tun e sadakaaji mawɓe men tun e peewal men tun, ɗum no tawaa, kono ko yurmeende makko nden. Ya ayyuha alladina amanu, kono e gomɗinɓe, la takhunu Allah, ton janfo Allah, wa rasula, e Nelaaɗo, wa takhunu amanatikum, sakko janfoɗon hoolaaje mon ɗen, wa antum, tawa no, ta'lamuna, hiɗon anndi. Wa'lamu, annde, annama amwalukum, no ɗe jawle mon ɗe Allah okkori on, wa awladukum, e ɓiɓɓe mon, tan mantorɗum, fitnatun, ko jarrabuye ni ndaarugol on, si on feƴƴa e examen on, ma si on yana e makko, yo Allah lumbin en. Wa anna Allah, annde no Allah, indahu, ka makko woni, ajrun, njoɓdi, azimun, mawnundi. Ya ayyuha alladina amanu, kono yo gomɗinɓe, a ko ɗi non wi'aɗen, istajibu lillahi, noote Allah. Ya ayyuha alladina amanu, kono yo gomɗinɓe, in tattaqullaha, si on huli Allah, yaj'al lakum, o waɗanay on furqanan, sendindirɗum goonga e fenaande. Si on huli Allah, yaj'al lakum, o waɗanay on furqanan, sertirɗum e kala nambara mo naatuɗon. Firgol o aaya, o addani en goɗɗo ka talaq. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kala hulɗo Allah, Allah waɗanay mo yaltirde e kala sonja ko naati. Wa yukaffir ankum, o hoɓɓitana on sayyi'atikum, bakkatuuji mon ɗin, wa yaghfir lakum, o yaafo on. Wallahu, Allah, dhul fadli, kanko on jom ɓural, al azim, mawnungal ngal. Wa idh yamkuru bika, an ti tuma nde fewjanayno ma Muhammadu, alladina, ɓe kafaru, yedduɓe. Tuma nde kamɓe heeferaaɓe Qurayshiyankooɓe ɓen ɓe naatunoo ka Daarun Nadwa, kam suudu mbatirndu maɓɓe, fii yo ɓe waru Nelaaɗo, maa yo ɓe soku mo, maa yo ɓe raɗo mo o yalta. Ibliisa waylii kiika law tawi ɗon ko raɓɓinɗingol qissa on himo juuti, o nodday ka nimerooji telefonji ɗi mi jonni on. en ɓeyda yanñude ɗon, ɓe fottani wargol mo. Li yuthbituka, fi yo ɓe tabintine ɗum woni yo ɓe soke, aw yaqtuluka, ma yo ɓe ware, aw yukhrijuka, ma ɓe yaltine, ɓe fottani wargol ma ngol. Wa yamkuruna, ɓe fewji honno ɓe warirayma. Wa yamkurullah, Allah fewji honno o dandirayma, o halka ɓe. Tawi jaka wallahu khairul makirin, kallon moƴƴo fewjo. Mi ramber saya e hoore men, anditi an o akhijo ɗe balɗe, ɓe musidɓe ma, ɓe kawtal ma, hino eɓɓano ɓe raɗorayma, no ɓe egginirayma, no ɓe warirayma, ɓe kawtal ɓe men no eɓɓano elminirta en, en fo meɗen. Allah subhanahu wa ta'ala on elmini ɓe, acci en, o folini en e hoore maɓɓe, anditi ɗum. Wa idha tutla, si jangama alayhim e dow maɓɓe ayatuna, aji amen ɗe, qalu, ɓe wi, "A, qad sami'na, menen gomɗi, men nani ɗum ɗo. Menen kadi law nasha'u, si meɗen yiɗno, la qulna mithla hadha, men wowlayno sifa ɗum. In hadha, ɗum wona illa asatirul awwalina, so wona tindi yimɓe aranɓe ni, tindi e taali." Wa idh qalu, antum nde ɓe wino, "Allahumma, ya Allah, in kana, si laatike, hadha, ka diina Muhammadu, huwal haqqa, ka ko goonga. Min torike ma min indika, immorde ka ma, fa amtir, haray toɓin, saaƴin, yuppo, alayna, e hoore amen, hijaratan, kaaƴe, mina sama, immorde ka sama, wara men. Tawi ko diina Muhammad ka woni goonga, a wiytinama, addaname, bi adabi lette alimin, muusude." Allahu akbar. Fotunoɓe wi, "Allah, min torike ma, si ɗum ko goonga, jaɓɓin men, si ko fenande, woɗɗintin men." Ko ɗum ɓurno. Allah daali, "Ah, mi jaabotako ɓe. Wa ma kana Allah, Allah wona li yu'adhibahum, mo letta ɓe, wa anta fihim, haraɗa hakkunde maɓɓe." O hattali ɗon. Sabu so hattuno ɗon, hara enen ɗo en halkete no ɓay nelaɗo ala hakkunde men. O watti yeeso ɗon fi enen iwtiroɓe ɓaawo ɓen. Wa ma kana Allah, Allah wona li mu'adhibahum, mo letta ɓe, wa hum, kamɓe, yastaghfiruna, ɓe insinano Allah. Jaka waɗugol men adkar no sabi mbina hara Allah lettali en. Wonen jantotoɓe inde Allah jemma e ñalorma, musidɓe julɓe. Wa ma lahum, ko on ɗum le heɓata ɓe, Allah yu'adhibahumullah, nde Allah lettataɓe, wa hum, kamɓe, yasudduna, ɓe sakkade, anil masjidil harami, e juulirde Allah teddunde nden. He, heɓe daro ɓe enna, kaari julnata ɗo, wonata imamu ɗo, kaari waajotako ɗo, qiyamul layli waɗatake ɗo. Ah, wa ma kanu, ɓe wonali awliya'ahu, weldiɓe Allah. Heewi e mawɓe buy e quartier ji ko ni ɓe sifori. In awliya'ahu, weldiɓe Allah ɓe wonali illa al muttaquna, so wona huloɓe Allah ɓe. Walakinna, koni, aktharahum, ko ɓuri hewde e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe anda. Wa ma kana, wonali salatum, julde maɓɓe nden, indal bayti, ka nokku suudu Kaaba, si ɓe naati, illa muka'an, si wona wuɗugol, wa tasdiyatan, e kellugol, ko ni kamɓe ɓe hajjirayno. Si ɓe wi hiɓe hoore diina Annabi Ibrahima, ɓe fena, ɓe tooñi. Fadhuqul adhaba, dekke lette ɗen, bima kuntum, sabu konko laati ɗon, takfuruna, hiɗon yedda. Innal ladhina, ande no ɓen kafaru yedduɓe, yunfiquna, ɓe dépensay, ɓe financay, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, haa ɗe larnal, yasuddu, fi yo ɓe sakko, an sabilillahi, ɓantogol laawo diina Allah kan. Fa sayunfiquna, haray ɓe dépensa ɗe haa ɗe lanna, thumma takunu, refti ɗum laato, alayhim, e dow maɓɓe, hasaratan, ninse. Sabu ɓe financay ɗe haa ɗe lanna, tawa Islamu ɓeydu jalbude. Summa yughlabuna, refti ɓe foole. Ndaare ko Islam gerda haa hannde, Islam no ɓeyda towde. Walladhina, ɓen kafaru yedduɓe, ila jahannam, faade ka yiite jahannama, yuhsharuna, woni ko ɓe moɓoyte. Liyamiza Allahu, fi Allah sendinir, al khabitha, ko soɓi ko, min at tayyibi, immorde ko laaɓi ko. Wa yaj'al al khabitha, o waɗa ko soɓi ko. O tulindira ba'da, yoga e mo, ala ba'din, e dow yoga, fa yarkumahu, o waɗɗindira ɗum, o tulindira ɗum jami'an ka yiite jahannama dendaangal. Fa yaj'alahu, o waɗa ɗum, o ɓakkintina ɗum fi jahannama, ka nder yiite jahannama, ɗum woni kafiri e naafiki. He? Ulaika, ɓe ɗo, humul khasiruna, ko ɓe woni perduɓe ɓen. Qul, wi'an, lilladhina, wonande ɓe kafaru yedduɓe, in yantahu, si ɓe haɗitike keferankaaku, yughfar lahum, ɓe yaafete ila ɗo, ma qad salafa, kala ko feƴƴuno. Wa in yaudu, si ɓe ruttike keferankaaku ngun, awa, mi ala e haala, faqad madat, gomɗi feƴƴi, sunnatul awwalina, laawi aditiiɓe ɓen, mi rewnay ɓe ka aranɓe ɓen rewnano ɗon. Wa qatilhum, haɓe ɓe, hatta la takuna, haa hara laatata ko fitnatun, shirku wo ka hoore leydi ɗo, wa yakuna ad-dinu, diina kan laatono, kullu, ka foppu makka, lillahi, wonande Allah. Fa in intahu, si ɓe haɗitike, ɓe salike, fa inna Allah, anden Allah, bima ya'maluna, e ko ɓe woni gollude kon, basirun, ko si ɓe haɗitike, ɓe